bandiraɓe yiɓiyankoɓe yewtere mon yewtere min wiyeten dingaral rendo tawi ko tari men diaspora sénégal tv tawi sawtu ngol ɗofoɗo e laamorgo leydi sénégal en ɗawan ɗum yewtere nde aliou ablaye adama kanté gorko mon dindori ka yeltoweleke jangganino yimɓe koto sar ceene hannde noon wona toon paaɗen hannde en jogui beele mawɗo jottidade e goto e bandiraɓe men rewɓe tawi kadi ko dillowo e dawrugol to banggue politique tawi ko suudebbo tiiɗo guila hanki taw hannde ara he kono haade men nadde e nder yewtere men dingal ren e dokkamo konngol o salmodiri e bandiraɓe bonam debbo jaam ñalli aliou kanté mi salmitimama mi namdima sotode sellito ko jaam woni e ma mbiɗa selli mbiɗa mee jaam aminata ba ɓurɗo lollirde ndiayel ba hannde ko an min jogori yewtidde hannde yewtere men wiyeten dingal rendo aminata ba holto jeeya nokkuji aliou kanté min ko aminata ba mbiyetemi jeeyami ko nokku men biyeteɗo Sinthiou Bamamɓe gonɗo e nder département de Kanel Sinthiou Bamɓe e nder département Kanel ka dillowo e politique hol parti mo gonɗa hannde o min kami dillowo e politique gonmi koye parti APR mo Benno Bokko Yakar ko hen gonmi Ndiayel Ba Benno Bokko Yakar jibinama ko ɓooyi gila e parti APR jibinama gila 2009 yehino élection muɗum local premiére a jeynono e on kursi no gurdam APR holno APR wurno hanki 2009 so tawi a namdama saɗa joguino humpito holko mbaɗa wiide yiɓenkoɓe diaspora sénégal tv ewo aliou kanté a namdimi kam ko gandumi e ko coftumi kadi jabadema min mi jeeyama e nder temps décor ngol guila 2009 ko saaha musɗo saaha kadi mettuɗo mais kono hatta foof Allah walli yimɓe ha jalte on saaha par ce 2009 yimɓe jihino élection mairie e parti meɗen décor ngor comme président meɗen Macky Sall o dañi mairie ji tati e nder Sénégal ko mairie Gossas Fatick e mairie mo commune Sinthiou Bamɓe Banaji a décor ngor 2009 ko toon dañi e 2009 ko ɗiɗo mairie ji tati Macky Sall dañino e Sénégal fof mairie ji tati o dañi e 2009 Sénégal ha hawri holɗi mairie ji o dañi maire mo Fatick Gossas e maire mo Sinthiou Bamamɓe maire commune mo Sinthiou Bamɓe e on saaha hol gonnoɗo candidat mairie commune Sinthiou Bamɓe on saaha wonno candidat mairie commune Sinthiou Bamɓe ko Amil Talla yaduno ɗum e docteur battant PDS ko kamɓe gonno e nder gouvernement min gari min goni opposant ji saaha musɗo no feewi noon par ce que gona opposant gara keeɓa mairie wona hunde wemde kono Allah walli min kam e minen e nder Sénégal ko minen goni 3e maire minen goni kadi 1er mairie e nder Fouta foof Ibrahima Sy jaariɗo maɗa to banggue politique ɓuri lollirde Birame Sy en calminima on ɗo joni mucci men 2009 on keeɓi mairie mo Sinthiou Bamɓe e Banaji holo gurdum ɗon e on saaha parti pouvoir Ablaye Wade beele won caɗele dañɓen hen walla nde on saaha nde maire Amel Talla dañi mairie Sinthiou Bamɓe dañi liggade ko adi mandat PDS ne gasa walla on caɗele kawruno hen walla on saaha an a jeeyaha e conseil municipal o e aliou kanté nde mi jeeyaka e conseil municipal o kono mbiɗa jogui humpitaji seeɗa e nder mairie o kadi ko noon kadi mi sikki wawata wonde par ce que wonde opposant daña mairie pouvoir ne wonma contre e Allah e saago muusa seeɗa muusino seeɗa e waɗino difficulté mairie o waɗi tampere 1e année 2e année o mais à la fin alhamdourillah mairie o waɗi réussite nden Sinthiou Bamɓe Amel Talla kañum woni maire mo Sinthiou Bamɓe Banaji ma en garoy hen sibo eɗen jogui ministre mo ganduɗa kañum woni ministre Sénégal naɓe fonndin ene waɗi nafoore leydi he woni ministre Mamadou Talla en calminimo en passage hannde o aɗa jooɗi ka conseil départemental mo Kanel conseil départemental mo Kanel 2014 o naati e juuɗe Benno Bokko Yakar mo Ablaye en ardi hannde o ko e on conseil jeeyɗa conseil départemental aɗa wawi sifnade yimɓe hol darde conseil départemental nder Kanel eyyi aliou kanté min kami conseil départemental de Kanel koye membre conseil jeeyami mais alhamdourillah yiide darde conseil département de Kanel ene waɗa darde mum e liggey mum e fodde mum e département he no fotiri ni
ɗum hamin e ngal jaɓɓal no feewi kadi min mbayrata toon chaque 2 ou 3 mois hamin jooɗo jonde conseil min mbaɗa programme uji amen min ƴeewa so conseil amen yarata rewɓe keewi bojji jiyani koye munen e laamu Macky Sall mbiɗa conseil département mo Kanel conseil départemental mo Kanel won participation mum addi to baŋnge développement pelle rewɓe département Kanel o eyyi rewɓe ɓe kam ene keewi bojji faade e développement politique faade département de Kanel kono kam ngollo laawol o sahaa machallah ene semori seeɗa nomin mbawi yiide nomin jiɗirno minen rewɓe département de Kanel ene semori par ce que hay temps de élection ngaji ɗi ɓenni nde liste o holno yaaruno ko worɓe ɓe ɓurno heewde heen mais après ɗum waɗama changé rewɓe nannama e nder ɗum ɗo conseil o Ndiayel Ba ha joni ma en kala haala département Kanel kalen golbal en cuuɗi poste goto ka chargé de mission to ministère Mamadou Talla nde woni to éducation nationale caggal ɗum président ittimo éducation nationale nawtimo to ganduɗa kañum woni collectivité territorial haade collectivité territorial noon éducation nationale o ene hewno caɗele ne hewno bojji beele wonko mbawɗa haalande yimɓe bandiraɓe en tant que ministre Mamadou Talla woni toon won investissement ji ɗi waɗi e nder leydi Sénégal to banggue ministre ganduɗa kañum woni éducation nationale walla won participation mo addi e jangde leydi Sénégal o Ali Konté mi jarnimama ministre Mamadou Talla mi sikki addi ministère goto ni so formation professionnelle ko on ministére o yiɗi ronade e nder leydi Sénégal o golli toon gollal laamgal jongal machallah par ce que heewi ɓe gandano formation professionnelle o wurtini ministére o no feewi o golli hen gollal bangal fayida par ce que ɗon kadi weeɓani ko ministére uji tati o rendinno formation professionnelle l' apprentissage ene wonde artisanat hay nden on saaha artisan ji Sénégal yimɓe fof gandi kam artisan o nden wuurino dal o liggima ɗum e formation professionnelle formation professionnelle éducation nationale e l' éducation nationale alhamdoulillah kadi o naati e l' éducation nationale mbiɗa wawi kam o dañi ko weeɓani e nder l' éducation nationale par ce que yimɓe fof ene gandi wonde ministre l' éducation nationale weeɓani kono kanko Allah wallimo o naati hen o gouverni ɗum pendant 3 ans et quelque yettere Allah o dañani hen caɗele par ce que yimɓe fof ne gandi grève uji mbaɗoji e l' éducation nationale surtout les syndicalistes mais konko syndicaliste uji ɗi ni idi yiddemo hayso ɓe kewni hunde ko konko ɓe mbaɗata parrain ɗum noon ko yettere Allah e nder l' éducation kadi saaha ɓenniɗo covid 19 nde ari nde ala ko ɓurno ɗum musde ɗeɓi yaade hay année blanche mais alhamdoulillah ko darde makko e fayidagal makko e doole makko woɗi hen ha ɗum fof wasi wonde merci ministre Mamadou Talla kadi min ma félicitation nde tawno éducation nationale min jii hen koye amen surtout ma commune mo Ndendori par ce que min ɓooyi sippirde yomin keeɓ lycée maire Bassir Dorli e darde mum kono nde o haalde e ministre o wi kam Aliou Kanté ministre Mamadou Talla wima hokku e lycée kadi ko noon woori avant ko adi nde immo éducation nationale taw yaltini décret o signini e Ndendori heeɓi lycée donc tawmo toon min mbimo o jarama on banggue Ndiayel Ba hande leydi Sénégal ne jogui haala mawko to faade leydi surtout ma ministre Mamadou Talla ko collectivité territorial o totta ko faate e leydi so wiyama noon ko leydi mairie du Sénégal temedde joyyi pawɗi ardade ɗum holno on ministère holno no jogui ɗum nde holno jiiruɗa ɗum o Aliou Kanté mi sikki collectivité territorial no mbinomi nani pourtant on ministère inde hewɓe ni gandani on ministère par ce que omo woodi mais tellement de yimɓe ɓurata andude fonction makko ko nde Mamadou Talla adda ɗon kadi ene jogui hay vidéo mo président Macky Sall watta on félicité nde ummi l' éducation o naati e collectivité territorial tan o hollir mbawkoma ko directement e nder collectivité territorial ko leydi ene metti gerde maire uji Sénégal fof ene muusi kono vraiment wonnoon ko neɗɗo dialogue kadi ko neɗɗo liggotoɗo ko neɗɗo dariɗo liggey makko o maslodiri e meɓe o wallodiri e meɓe o liggudima e meɓe hay goɗɗum ko alano e collectivité territorial o natini ɗum e nder o ministériel
nder ministére uji ma jahande département Kanel guittema to ministére to mbattema Mamadou Allah mo département Kanel Ndiayel Ba ko saabi Benno Bokk Yaakaar APR ene heewi probléme uji surtout ma tendance uji e nder département Kanel kanko ministre gardi département o ello koye makko woni walla koye tendance goɗɗo holno mbawɗa ficcirede ɗum bandiraɓe élection locale jattaɗo ɗo heewi poɗendure o gongo Aliou Kanté min jinmi ko andinde tan dendagal leydi Sénégal fof programme ministre Mamadou Talla kadi e nder tendance uji meɗen département de Kanel ko ɓooyi wadde en jehino noon ha guittuɗen ɗum en eɓɓinoma ittude ɗum mais iwi hen seeɗa kono ene heddi par ce que kadi mbiɗimi yurno nder hooram nena nder laasam nena boowal ɗum kadi wona ko feewi e jaadigal tendance o waɗi mais yimɓe kam minen hamin jetta Allah liggey développement politique no Mamadou Talla waɗe nder département de Kanel alhamdoulillahi o woppan hay nokku par ce que élection ngaji ɗi mbaɗino 2009 pardon ma 2019 nde élection ngaji ɗi mbaɗi après ɓe mbaɗi hol yaaɓe liste parallèle mais minen toujours Mamadou Talla woni koye liste Benno Bokk Yaakaar mo président Macky Sall kala nde élection waɗi omo fawnamo résultat ji laaɓi won yaaɓe liste parallèle 2019 waɗi toon ko deux tendance won toon ko liste nafoore mo Daouda Dia ardi won toon ko liste Benno Bokk Yaakaar mo Mamadou Talla ardi won toon ko liste buntu bi mo ganduɗa kañum woni Amadou Dieng ardi ko politique kalten kalata alaɓe ceer ko ɓen gaddinoɗi liste ji mais mi nani e nder 12 collectivité locale gonɗi e nder département Kanel ɗi ministre mo o ardino ko APR mais min nani kam e nanalaji amen nafoore tampinimo hen no feewi ha hefti commune aji kewɗi e junngo makko beele ko noon woori e conseil départemental o kadi nafoore heeɓi ɗum junngo makko beele ko noon woori ko ɗum jimi kalna yimɓe Aliou Kanté ɗum kam ko oɗo wiyata ko haala colli tan mi sikki par ce que sen paami département o nde dari élection ngaji ɗi mbaɗi gasni ɓe mbaɗi liste parallèle meɓe mo nafoore enen mbaɗɗen liste meɗen jaaɗɗen koye Benno Bokk Yaakaar e nder hen ko 12 communes joguiɗen e nder département de Kanel e nder 12 communes o en dañi 9 maire gañiɗi e nder commune he taw ko APR donc Benno Bokk Yaakaar e Benno Bokk Yaakaar jeeyi 9 communes e nder département de Kanel ɗum noon so wiyama gagnama ɗon ena ɗeeɓi hawnade seeɗa ene wonde en gagnima président conseil départemental ko enen gagni ɗum Benno Bokk Yaakaar ɗon noon so wiyama ko ɓe gagni walla ko ɓe ɓuuri ɗon doole ɗum en ɗeeɓi hawnade wadde commune holko ƴeere a limani ɗum e commune aji Benno Bokk Yaakaar ɗo gagni par ce que Daouda Dia yeehi ko liste Benno Bokk Yaakaar Daouda Dia koye liste Benno Bokk Yaakaar communal ko communal konko aussi ko hen o jeeya wadde ko 10 nañol ko 10 donc Benno Bokk Yaakaar gagni les 2 communes woni commune meɓe nafoore moɓe gagnori toon en jahat e développement seeɗa guddina damal politique ngal ma en guddi ngal première dame Mariame Faye Sall en mbimo o jarama nde o nanggani joom galle makko Macky Sall junngo o waɗi service le Sénégal ganduɗa ko liggey baɗɗo fayida e nder leydi he hankini kañum Amina Top ene waɗano sargal Mariame Faye ɗo to success kanko e rewɓe leydi Sénégal fof ɓe jarama mais sa wiyama première dame enen ene mbawi première dame ko Kadja Amel Talla Kadja Amel Talla e jogui GIE ne wiya Allah are men ɗo Sinthiou Bami ɗo e Sinthiou Bami naɓe woodi wiɓemi GIE o ala nafoore de jayit mi kalni hen ɗum de mi anda GIE politique tan wonɗo walla won no GIE noti GIE o noti ko inde mum GIE ne waɗi nafoore GIE wiyete ko Allah are men vraiment kadi min jii GIE e laamu Macky Sall en wonde laamu premier dame commune de Sinthiou Bami Banaji ko nafoore mawde woni nder e Allah are men gila ari e nder commune he ha hande mi sikki hay debbo goto suutaki hay debbo goto fewindirani joom galle mum hay debbo goto tampinani gorko muɗum holɗum ko GIE Allah are men holko waɗi e Allah are men ari ko memɗa hen seeɗa mbiya o waɗi ɓe mbaɗi ɗum ɗo yimɓe jiiya e Allah are men ari ko wallude rewɓe commune Sinthiou Bami Banaji so wona caliɗo kañum ala moɗum falti ari ko wallude rewɓe Sinthiou Bami Banaji Allah are men addani min financement ji rewɓe
kala jiɗɗo liggade hannde ene liggo Allah are meɗen addini min pisciculture woni ngesa liɗɗi so nehete mawno ha liɗɗi ɗi batti soodede nder wuro he ene huutore hen Allah are men addini min centre plateforme mo Sinthiou Bambe hande rewɓe ne ndi hen nafoore mumen no feewi e golle mumen e formation ngaji mum ɗi mbaɗatno Allah are men addini min centre de cré Kadja Amel addini rewɓe Sinthiou Bambe centre de cré hamin liggo hen sukaɓe amen ene liggo hen ene jooɓe aɗa liggo aɗa yoɓe 40 000 par mois aɗa jangga jangguineɗa métier ma gayna jooɓeɗa jeune Sinthiou Bambe hande sukaɓe rewɓe foof jiik hen koye mumen alhamdulillah ɗum noon Kadja Amel salminama président GIE Allah are men par ce que jeddi gonno yimɓe hewɓe ne jedda ɗum ne mbiya GIE ko GIE politique ɓe jiiɗa hen nafoore ndeke noon ko baba mbiyatno ko Ablaye Adama Kanté oy so tawi a yii nanɗo so haalnima nangue makko ha tiiɗa kono nanɗo so hollima jiiɗo tan oppu nanɗo nangga jiiɗo hande Ndiayel Ba laɓɓini gueɗe ɗe haalaɓe ceerno nde ko haalte ko woni haallaji godani ma en guddugal damal ɗon ko falantere wonno ala heddi seeɗa ni Aliou Kanté mi jaafoɗami seeɗa so saaha caɗele ari comme toɓoji tampini wuuro ngo walla woodi ko boni e wuuro he konko kadi la femme de fédération Kadiel Amel Talla omo daro hen darde makko e ɗoftude ministre Mamadou Talla no feewi sukara korko o kam ko so ari ɗum kam Sinthiou Bambe naaɓe fof en jiya hen koye muɗum ko konko daroto o jippini camion ngaji makko o wonde fédération Allah are meɗen min mbaɗa servir no fotiri ene hanniri nder commune he fof fédération Allah are men no mbiɗa ni ko noon en mbawa haldude e ɓuuri mabɓe ma en ɗon ko falantere wonno ma en dutto e politique Ndiayel Ba président Macky Sall yaltini liste mum ɓe ganduɗa ɓe hooli e nder région ngaji Sénégal ɗi yo gaddamo parrainage ministre Mamadou Talla ministre collectivité territorial kanko halfina région Matam waɗi ko 3 département Ranérou département Matam département mo Kanel o yeehi o waɗi lancement wonde maire uji yo gaddamo parrainage e nder yolde waɗi tendance goɗɗo jibinama hen ko jibini on tendance kono probléme woni o Aliou Kanté minen ko naññuma ko ne naññi département de Kanel fof ne naññi Sénégal naaɓe fof ne naññi kadi parti Benno Bokk Yaakaar fof sen garte politique so président waɗi ministre Mamadou Talla délégué régional pour affaire liste parrainage ɗum ko beelemo mawɗo par ce que andude compétent makko e andude golle makko e darde makko so wonani ɗum mi sikki wona konko suɓoto kadi hoolare nde oɗo Mamadou Talla jogui e nder parti he ko ɗum tahi Macky Sall waɗimo ɗum e tendance o noon e haawi yimɓe fof mataw holno tendance o holkaɓe jinno walla kaɓe jinno medde ɓe kalde président Macky Sall ɓe jeehi ha dernier moment haɓe jaade yimɓe ɓe caltima ɓe noddama ɓe garani notade walla ɓe jaɓani rendude yimɓe ko artirde tendance min kam ko noon jiirumi gueɗe ɗe kono nomination nde waɗi nde vraiment woɗi surpris mawɗo e Sénégal fof en tant que ministre compétent ligguiɗo mi yi point bon presse o ministre waɗama délégué yeehi arti e nder yolde he haala gasani du hen Daouda Dia premier questeur en calmimo en passage o totta ministre élevage e nder yolde he ministre gonnoɗo ɗon e nder région e nder département Kanel kañum wonno collectivité territorial kañum helfina parrainage o ittama beele metti on ko Daouda Dia noma ko walla metti on ko ministre itta ko ala Aliou Kanté minen ko Daouda Dia noma ko wona ɗum metti min ko metti on par ce que aussi konkono ko ɓiɗɗo département o so waɗama nommé mo darino darde makko min ñagontomo Allah tan ko yo jogoro jaam yo yiiru jaam amin eyyi kono président Macky Sall wano wadde nommé Daouda Dia à 4 mois des élections minenne metti min tan ko itti ministre amen à 4 mois des élections mais alhamdulillah président minen min mbawi tan ko jarnademo e yettudemo teddungal gonga o acciɗo ministre Mamadou Talla pendant 11 ans walla 12 ans o moni nder parti pouvoir kala direction mo Allah yennomo ministériat o heeɓi ɗum ɗon ko yettere Allah mais muusi min tan hande ko 4 mois des élections
e leader mawɗo gonnoɗo département de Kanel e leader ligginiɗo département de Kanel gagni 9 communes e leader mo ganduɗa guila Benno Bokk Yaakaar ɓami waddede élection e département de Kanel meeɗa dañde défaite toujours ko gadduɗo résultat ji laaɓi kala nde victoire waɗa wiyete ko Benno Bokk Yaakaar gagnima e nder département de Kanel large on noon so jooɗima ha 4 mois des élections ari ittama poste muɗum ministériel tan ni tan min paamani honno ɗum yaari alay saago min jogo hen mette min jogo hen kadi mette e sunare ɗomin kolliti président Macky Sall minen ko konko min jiiɗi liggudade kono yaata omo fawi min e koyngal lamgal sima joni hol solution moɗon en tant que ministre ittama ko élection faya e parrainage faya ono wonduɓe ministre Mamadou Tall holko jogoɗon wiide président Macky Sall kon continue wadde parrainage walla ko ɗon walla kon konno hoɗum ko ngol gonɗon dow mum eyyi minen kam min mbimo tan gumɗo jeeyi ko homin mbi gumɗo jeeyi ko homin mbi minne min ganda goɗɗo so wona président Macky Sall 2012 faade ñalawma hannde 2009 faade ñalawma hannde min ganda goɗɗo so wona président Macky Sall mais so waɗi min o rondimi min ha weeyi o fawi min e avion o gayni han o tellini min e sareede mbabba kamin pamirani ɗum noon président Macky Sall minenne min ñaagui tan ko ɓuuri yawde e yaccade yo ƴeew no waɗani leader amen leader département de Kanel konko andi hande konko andi omo andi valeur Mamadou Tall omo andi succès Mamadou Tall minen kamin mbaɗi ko Mamadou Tall yamirani min ɗum tinani ni nomin mbaɗata presse min mbaynaki ɗum mais minen ne en tant que hamin nde caggal Mamadou Tall minen e leader uji goɗɗi min kollira metta men ha président wawa andude holto rewnata min pour yaade élection aji yeɓiyankoɓe yewtere men diaspora Sénégal TV taw ko yewtere dingal rendo en calmini ɗon mo ganduɗa kañum woni Hamad Birom Abdoulaye Sow gorko mo Gente Kaye walla Simbide Sadio gorko mo Nioro e Abda Diallo en calminimo gorko mo Kaolack mo ganduɗa kañum woni maire émergent maire Habibou Thimbo to Seme en calminimo en passage jinnaɗo men Amel Tall nde tawno nane e haalama fuɗɗode a wi dekkal goto deɓilof dañi ko 3 communes e nder Sénégal donc kaaje tati ka hannde ko Amel Tall koye haare wotere jeeya min mbimo en calminimo no feewi ha hannde kanko Allah waɗi ɗon Mamadou Tall ɓii ko mbiyde noon mbawɗo wiide kañum woni maire kono kanko woni maire sibo kanko jooɗi toon kanko bandiraɓe tawata ɗon kanko fewnata ligguey o mi mbimo kalife makko Allah dekkal ngor kalife makko Allah Benno Bokk Yaakaar kalife makko Allah président Macky Sall yewtere nde aɗa seɓɓirade Ndiayel Ba holko cikkunoɗa mami namdo mi namdaki o e Ali Konté mi sikkunoɗo namdo kam ko faati gonga ministre Sall ko ministre Sénégal fof ko kalfina ho ko faate Sénégal fof kono mi sikkunoɗo ma namdomi e yiyande région hannde gulali luukali ko ha addi parrainage o yaarindani ho artu hen e par ce que mbiɗa yinno artude e toɓɓere eɓe wiye Mamadou Tall liggaki région o walla waɗani ni walla département o caggal ko liggi e nder Sénégal ko doole makko ɗe holli ministre makko o kadi holko liggi e nder région he ene laaɓi guila temps formation professionnelle ɗi woodi tuggi tan ko Agnam ha Thilogne hay faade lycée ji nde o ari kadi l' éducation nationale o woodi lycée ji kewɗi gonɗi e nder diwan meɗen guila e Polel Diawɓe en ha e Ndendori en Horkadiere en lycée ji ɗi woodi toon faade Dande Maayo e collège deuxième collège mo Kanel deuxième collège mo commune Sinthiou Bambe Banaji ɗum ɗo fof ko temps l' éducation nationale on ministre noon so wiyama woni ministre ala ko région yi hen hoore mum jiiɗa e sukaɓe meɗen ɓe ƴetti employé ji ƴetti sukaɓe men ɗi woodi employé ji ko gasata tuggi koye région he ha e faye Sénégal nde 500 000 emploi ƴewtede enseignant après ɓe ƴetti o ƴetti tan e nder département de Kanel 200 emploi e jiida ko ƴetti kadi sukaɓe ɓe ganduɗa nde o ligginete e nder a jarama Ndiayel Ba conseiller départemental mo Kanel chargé de mission ministre Mamadou Tall maire commune mo Sinthiou Bambe e Banaji wona inde ko population hoolimo tottimo ɗum wona hoolade président Macky Sall ko président ko population kañum yiɗani hoore mum wimo Mamadou Tall ministre alay saago numɗato gara min itta lengge ɗe min dokkuma min ɗonma maire commune yewtere moon dingira rendo tawi ko Sénégal diaspora Sénégal TV kala jiɗɗo ko laaɓi ko faate dawrugol leydi Sénégal bisimilla muɗum ene bisma e galle o addana yimɓe bandiraɓe humpito e jole jole gonɗe e oɗo diwan
gonde koye probléme parrainage paren koye élection présidentielle ɓoyata ha joni ma hennaɗo campagne kono télémon diaspora Sénégal TV kala jaaho en tello e teere amin paadi yaadude moɗon min ƴewya ko kewata e nokkuji he sen gartiɗo e laamu leydi Sénégal min gadda noon kabaruji aɗa wawi wendirde bandiraɓe eyo Aliou Kanté a jarama Allah jarama diaspora TV jarama Allah jarama kadi machallah on jaɓɓima min on bismima min on beltanama no fewi mi weltanima dendagal leydi Sénégal foof mi weltanima kono président Macky Sall ko ardiɗo meɗen guila 2012 eɗen jaade makko mi weltanima kono ministre Mamadou Tall mi salminimo de passage mi salmini ancien maire amen mo département no commune mo Sinthiou Bambe Banaji kono Amel Tall e mi salmini kadi mi juurima mi weltanima Allah mi weltanima kadi joom gallam mo namdimi sababu accudemi mi wawa wadde émission o no fotiri ni mi jarnimomo de passage mi salminima kono ceerno Oumar Sow mi salmina kadi jaadiɗam mawnam sehilam ɗoftiɗam kono Ibrahima Sy walla mbiyon Birom Sy kala so darima omo dari ɗon kala e saaha noon mi salmini dendagal diaspora TV fof mi weltinima Allah mi weltinima en calmini ceerno en ñaguima duwaw noon yewtere moon yewtere dingal rendo min dokki on aadi ha saaha goɗɗo e numéro goɗɗo ko musidɗo moon Aliou Kanté gorko mon diɗoto kayel aadi biladi salade ɓuuri suddirade Samba a jarama ha saaha goɗɗo jarama merci